nan noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeɓoɓe a yawa habride Pindi TV ko salminde moon ha e juurade moon kono kadi e weltanade moon kala saaha onon yeɓoɓe Pindi TV yeɓoɓe kadi émission Ganndal ceerno Mody Aidara taɗum nelaɗo ceerno Ganndal ko arata kaalo ko iwata kono ko ceerno soyne yiide yette e jabɓe e hoota yewne on paami tigui émission mo ganduɗa so ari tan on beltoto foof noon koye fijirde e jaleɗe kono haade nden ko salminde hilifaɓe diine hilifaɓe aada toɓe goni e noɓe goniri ɓe calminama ɓe juurama ɓe beltanama ha woni gonga en calmini ceerno Ahmad Tidiane Ba halif général toon to Madina Gounass en calminima en juurima kono en calmini galle Cheikh Oumarul Foutiyou Tall kodde Adama Aissa Elimani Siré Samba Demba Ali Mouhtar koɗo subaka joom wuuro Nanga e hoore en calmini ceerno Bachirou Tall kono en calmini Touba Tiwawon Ndiassane Layen Madinatu Baye kamɓe fof ɓe calminama hay chrétien ji en calminiɓe no wonno enen ndendi ko mbatten ko kenen calmini dawoɓe ɗo e galle he Pindi TV tugui dow tan ha less caméra manuji men ɗi kamɓe fof e calminaɓe juurama en ƴetti calminalde en pawiɗum e juuɗe Thiat Bouwalo ko noon tigui mi salmina ceerno Mody Aidara taɗum nelaɗo wi émission ni wayra arde ne wonno ceerno ala temps hay nini komin ɗeɓɓimo tan mbiwomi yo ar par ce que taski fof o haala hen politique o fof o haala hen ko foti haalede ko woni heewi kono haade nden mi tottuma ceerno Mody Aidara taɗum nelaɗo ceerno ganduɗo ko arata kaalo ko iwata ceerno soyne yiide yette e jabɓe hoto yewne ceerno actualité ceerno buzz ceerno revue de presse sehil sukaɓe rewɓe sehil nayeɓe sehil sukaɓe sehil babiraɓe sehil aduna dal kalid sehil aduna dal hawtade mina wagam hawtade te kalid min haade mi salminde wonko ñimmami haalani bisimilla ñantade machallah sa ñantima sa yalti aɗa yeeɓe machallah waɗa ɓuuri bonde neɗɗo mbiyeɗa ngeyangue an jeeyi ñama barmiji foof par exemple kalil noir fumé pour an ka ñane wonde neɗɗo yo andu ñamtugal kalil noir fumé ka jiɗɗo nangue noir fumé weeru jam ɗi gandum neɗɗo ko kangeɗa ko kalil ha nattuɗa yiiɗe nangue kaɓɓita noir fumé ma ɗum mi ɓoyima ɗum yidde haalani kono ceerno ɗum ko weere pour kalil noir fumé ko waɗi heure mum so nangue yalti 18 heures ari ko yan saaha ɓonnoto veruji ha 23 heures kalil noir fumé ha 23 heures ɗum to e balɗiɗi fof gara mbiya kam ceerno kam perguitiɗo non ko tawa perguittama noir fumé ko waɗi heure 18 heures so yonti noir fumé kam waɗi supprimé kono ɗum ko weeru ñattade hay jamma ɗo wawi ɗum ɓornade e dow noir fumé mbaɗa dogo torse kono ke yiilo torse i ɗum mi itta sa ittiɗe ɓuuri ndat nangue ala ɗo nangue kam ala ɗo ala probléme eyyi kalero mi salmini kala aɗa fonno kam suurde ha comme émission waɗa ɓola ñawɗa car pause kam kalna kam less yimɓe gastinde pourtant nane wima kalel est ce que wawa wasa ɓorna noir fi mbira wo ɓorno noir fi e kono wasa ɗum haalde e télé telne no kalen caggal ɗum to jinnoɗa mi surtima a faami ɓornoɗa jesnere pawa hen o noir film waɗaɗa zéro hande zéro hande kam ñantugal ma sinno ko classe wonno waɗe multiplié zéro mi salmini kalandar o Pindi TV mi salmini kalandar o Ganndal ceerno Mody sehla men wonɓe e nder leydi caggal leydi ceerno yimɓeɓe ne jiwnuma noon mimi tampi Ganndal ceerno Mody eyyi ceerno Mody kam wawi yaltude chaque jour mi wawi yaltude ñande foof ndax mbaɗa wone gueɗe goɗɗe ɗe gonanmi halwaji se almuɓam partout ha ga foof cafrani mi wawi yaltude ñande foof mi salmini en salmini ceerno men caggal so wi mi salmini ceernam mbiyami yanne Sérif Matar Ba ceerno Sérif Matar Ba ɓi ceerno Tidiane en salmini ceerno Ibnu en Madina Gounass naaɓe no diɗo noon kamɓe fof en calminiɓe kala daaro Ganndal ceerno Mody en calmini ɗum ceerno Ɗeybou Ba min kam ko goppuɗo kam pourtant won ɗo e Dakar Ɗeybou de woppi kam guelnoɗo consommé mariage makko mberumomi nani ala o mboɗo consommé mariage ni nodda neɗɗo wa yo noddam kam ceerno makko haade makko wade consommé mariage omo noddonno kam balɗiɗi fof nodda kam wi kam ceerno Mody mbaɗɗa e tamɓe wallahi way joni o watti wadde allahu akbar non ɗo ceerno hande noon émission o dokkuɗen ɗum ko sehil men Doro Congan mention spécial kanko dokkuɗen émission Doro Congan gorko mo ndulumaji Dembe kanko dokkuɗen émission ko Demba Gaye gonno toon to France gorko mo siwre Thiambe ɓe dokkuɗen émission hande spécial par ce que ceerno wonɓe ganduɗa ɓe mbaɗani to hunde kono min jiiɗa haale kono an wi nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam wi neɗɗo so wannimo moƴƴere yo haale min kam kala gañɗo mi haala koto wannam sa wannani kam nde mi haalata way kala baɗanɗo kam mi haalata wallahi ay kaali neɗɗo weeɓani goon min koye Doro Congan garani ko neɗɗo wallahi ndeysaan ndax ko almuɗo gandanɗa kam mbaɗɗo ɗum reconnaître ganono mo heewi bettitaji Doro Congan no heewi bettitaji hande o haaɓe ɓawo janggo o fiya neɗɗo
ɓaawo janngo tout ça aɗani almu ceero mo deɓat bonde ni wawi ko neɗɗo moƴƴo ko dimo wallahi ndeysan ko neɗɗo tedduɗo min de wimo doro congan an kam mi jaɓi hayso whatsapp natti wadde min jokkodir nda kanko sa jotto caggal leydi o wayra kam nande o yekkita appel direct on feɗani kam e whatsapp way won ganda paɗat ceerno mon koye appel whatsapp paɗa kam koye whatsapp so whatsapp natti noon nakkon kam wallahi ndeysan ko moƴƴa aɗande ko parenté seeɗa tan mbaɗonoɗen ɗon aɗan jennen komi gujjanaɗo nder suuɗam mboɗo leeli téléphone am iphone wujja ɗon e portefeuille am e kayitaji am foof nde o tinide mo noddi kam o wi kam ya ƴeewo e téléphone mo jiɗɗa mi nelduma cooda téléphone par ce que a wawa wasa jogade téléphone o neldi kam kadi oɗo téléphone par ce que aɗan liggotoɗen koye téléphone o waɗi ko yooɗi eyyi kanko woni Demba Gaye kadi gorko mo siwre gonno tour de France mention spécial o waɗi to foti wadde o waɗi ko yooɗi machallah gujjugol mangol an kam mataw ka dimo tan ndax min kam winoma yaw kom waɗa crédit gujjo min mbaɗa wawimo warde automatiquement joni kam diwti balte iphone o noon no muusimi ceerno iphone eyi en jabri Allah gujja hoynat ɗum wallahi en jabri Allah kaaliɗo gorko yo liggo kaaliɗo gorko yo liggo gorko ɓuuri hertinade e gorko aɗa wujja jawdi gorko hono ma wallahi ndeysan liggo ha daña an gara gujja ɗum ɗum tan no hersini ɗum tan ko defet wallahi no hersini mo en garto hen ha te neɗɗo ñande lagara kala gujjunoɗa moɗa ɗum mbaɗano kam so jogori modde o iphone allahu akbar ndaw sigay ɗon ɗon wonno ko seeɗa entre parenthèse par ce que minen ko ɗiɗo occasion ji min dañi pour wadde remercier walloɓe amen e gurdam amen wadde Demba Gaye e Doro Congan e heddiɓe foof waɗoɓe mention spécial à vous kono ceerno wonko jinnomi jewten seeɗa woni ko fati e banggue julde taski oɗo mo gonɗen an kam alhamdoulillahi rabbil alamin julde ma fewi mi nani a heeɓi jawdi ma moƴƴiri kay moƴƴiri wadde hen moƴƴiri ala probléme a heeɓi jawdi ma joni ko min heddi e jawɗiji ɗi quoi wona goo joni noon ceerno jawdi ni ceeri comci jasniére ni seeri aɗa yiiɗi jawdi aɗa yiiɗi jasniére aɗa yiiɗi comci sukari aɗa yiiɗi hettande essai aɗa yiiɗi hettande badiraɓe ma manam ceerno taski ene woniri farata ni ko tawi yimɓe ne tampa manam tampugol ɗum en tant que farata quoi eyi kaalid gila mbiyeɗa janggo ka cali par exemple kaalid hay farata julɓe anda mais taski ko farata taski aɗa andi farata joyi julɗe ponko joyi farata a anda kono ko taski kam ko hen jeeya taski jeeyaka hen awa ko tawi yimɓe ne layo wadde ne ko sunna wona farata kali woppu ƴettude sunna aɗa waɗa ɗum farata kali ƴetta farata mbo toya sunna mi ɓoyima wadde remarque noon min ñane mi tawima leegal to aɗa yewtide e neɗɗo aɗa wiya salli ka ko sunna aɗa wiya juulu ko sunna kali woppu farata wona nelaɗo waɗi adde juulu wona kali juulu ko farata taski ko sunna joɗɗo noon kala ko nelaɗo waɗatno manam eɗen mbawi ɗum wadde considéré farata enen caggal en mbaɗa ɗum way ko sunna wona force ako tawi yimɓe ne mbarto e jawɗi ɗi noon ceerno kalid mi andinma hunde e diine l'islam est ce que aɗani diine l'islam force ala hen sa ƴeewi kala ko Allah wiya sa wawi hay to haali farata ɗo o wiyata hen ko sa wawi wat sa wawa woppu kaaliɗo hajjoygol makka sa wawi wat sa wawa woppu kaaliɗo asaka sa dañi wat sa ala jooɗo don sa hajjorgol makka jaafoɗa mi taƴani mi nanni joni kala daño duuɓi 60 anda duuɓi 70 a natti waade yaade makka sona ɗum ko makka mayeta kaaliɗo ay ɗo kam ko araɓe sawdi waɗi ɗum désigné ɗum noon kala daño duuɓi 70 mi anda jeeɗiɗo mi añat jumdeɗa mais kam a wonta hajjoyde kaaliɗo ɓe ɓoyi ɗum fadde wadde nda kaaliɗo makka ko cukalel jeeyi ɗum tawa aɗa heddora doga safa e marwa jaha beddoyɗa jamra ɗum noon foof kaaliɗo mbaɗa wongaɗa ko nafoore joni daña duuɓi 40 walla duuɓi 45 eyyi yumma daña 70 a daña billet goto no poɗɗa wadde yumma daña 70 taw jagol makka yawta ay so yawtani quoi tawa ko mawɗo quoi tottuyuma yaha makka tottuyuma yaha ara heddude kattanno ala probléme tottuyuma yaha makka duwonoma nda kaali duwaw jignaɗo wona mbiɗa so neɗɗo ni yaha yo taw ni hedduri kaali 70 kayno heddora so yumma wondani avc kayno heddora 70 wawa moylude duuɓi 70 wawa moylude wawa yaade makka wawa moylude kono ka jiɗɗo wiide min joni kaali wawa yaade makka min haalama wiiri o fof ka jiɗɗo kam yaltinde makka min dal araɓe sawdide naaɓe mbi kala dañde 60 mi andaɗa ali ko fayi a wawa yaade min kam jahoma makka ngolɗo lawol koko ñoosi bam ɗum tawi Sérif Matar nawani kam way garto inchallahu rabbi yo Sérif aɗa adama yaade makka yo Sérif Mohtar kam nawe Maroc ɗo jaaha Cheikh Tidiane
toon min gadorto toon min gadorto acca bisimilla tourné min mbaɗat kalib taski ko sunna neɗɗo sa dañi wat koko yooɗi a faami ko nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam waɗanno a faami wadde jawdi ndi sa ala woto wat sa wawi mbaɗa guertode walla cooɗa te mbeewa Allah wi ala ceerno accani ɓe mbeewa annene ko woni mbeewa ceerno an mbeewa demgal mbeewa aɗa andi ɗum gadda mbeewa surtout saɗa jogui sukaɓe togosɓe oɗon huddimmaɓe bammaɓe adda jawdi mawɗi an bamma adda ndamdi e leegal ngal mbeewa eyyi joni sukaɓe ndewate ma mbima bamma wari ko ndandi eyyi bamma wari ko ndandi ɓurani bamma police arani ɗum ɗo ndax ñamani mais bawɗo ceerno kam tout sauf ndamdi kam ndamdi e Dakar ɗo e ɗemgal ndamdi aɗa andi ɗemgal ndamdi ndamdi ɓurini kam police kalid matanda tawta yewte hewɓe lelto kaso eyyi ɗum konko goo kalid a miijoto lelna jewdi aɗa hirsa fittanma oɗo ref taw ko ñamani taw ka ñamliɗo jawdi te hikka jawdi ñiceeri ceerno no caɗi te kalid ay enen sénégalais ji won probléme mo dañƴen dernier moment en ummata ko law en ummata ko law eyyi kalid taski ko hitande hay so korka yawti tawat julde kono so yawti tawat tasñin heddi lebbi ɗiɗi kalid sa juuli taski a soodi bortelma mo 30 000 25 000 eyyi taski garto timman layya eyyi haali kono Dakar kadi heewɓe ko appartement jogui mbawa neede tota koreji ma nehanma eyyi ɗum kam koko walla cooda goppa Fouta ɓe nehanma so heddima lewru gadda ɓe pawanma auto ara haali hen feerede a faami kalidu dernière wona force cheveux naturel wona force te taski feetuji mbaɗni so yonti rewɓe kam ndimago mabɓe ɓe ceeɗi hen certain rewɓe min kay tan wi rewɓe aɗa mbaranoji kalan min mo watta min kalid aymin haalan mi wat ɗum koɗe noon wiyete so ceeru Mody haali hunde famoɓe ni paama an ganda min ko ceeru Mody wi ko mi ala min watta ɗum ɗon a jeyaka hen way sa waɗi hakkille ma ko ceeru Mody haali ɗo ko ɗum mbaɗa ɗo aɗa nder won rewɓe ganda ko mbaran tan woni jikko mabɓe so julde nde fewditima hay sukaɓe mabɓe mo goppindirno faruji mabɓe ɗi fof ɓe noddata beldita faruji kadi jaasa boy kale ay boy noddi kam de ay taw noddirma ko julde kala jiya debbo ko jogo sukaji 5 faruji 5 wima paɗe cohlol wiyo gerefa cohlol wiyo jasner cohlol wiyo ɗo hay pause joni worɓe mbaɗat ɗum goppa yumma to no fiya tappala ɗum no yoyi wadde ni saɗi jiya ɗo zone gonɗo Dakar ɗo ni sonno yummum walla bamum laye weeɓani sa ƴetti sappo ko tato mbaɗa ɗum heddi ɓe ni cooɗa kono won wonɓe ganduɗa cotta te kaliru min won phénomène goto mo ñimi ɗo Sénégal naaɓe feccere nde fo cikku célibataire fota layyade mais sa ala galle kay laye jippimama kalid neɗɗo fof no foti layyade daña galle mbasa jogade galle saɗa jogui non an dina ma ni muusi quoi vraiment non wasies an ka célibataire ala yumma wonani ɗo exemple ummoɗa Fouta garaɗo aɗa waɗa taba ko mbatta laye pourtant sa yi ha Makka a hirsa tan ɓenna a nanta e nder rendi jeggi aɗa layyo toon yumma ala toon bamma ala toon debbo ma ala toon ko tawi kirsuɗa ko tawi layyiɗa ko noon célibataire sa dañi layyo gorko sa dañi layyan hoorema layyonana joom suuɗma joni jogiiɓe rewɓe tato rewɓe nayo ɓe noon ko layo goto tan ɓe coodata eɓe cuusi neɗɗo jaa ha resade jaaɗo neɗɗo o tawi ha mbaɗa ose rete rewɓe tato ha nayo yo taw aɗa wawa debbo fof jawdi mum jawdi 5 kirtata ceerno ɗum kam il faut mi nodda ceerno Sérif Mouhtar o laaɓino ɗon debbo fof he jawdi mum mbaɗa andi Sérif Mouhtar yurmede makko ne heewi o yurmoto célibataire uji o wima ɗum noon ala probléme saɗa wawi mbaɗa sa wawa force a foti wadde est ce que aɗani ceerno joguiɗo rewɓe tato julde nde total tan ma timmu hedde 800 000 par ce que jawdi tati ɗi ko presque 300 000 walla 450 000 200 600 000 rewɓe tato ɓe so tawi mo joguiɗa ko joom ɓandu kam wawan ñodde 4 métres 6 métres 6 métres kalid jaaɗo ha resi rewɓe tato cikkuma aɗa wawa nda Allah wiyanima force res rewɓe tato Allah ko ɓiɗo saɗa wawi res sa wawa woto wat wona mbaɗen no mbaɗɗen ni mbaɗen pause pour l'instant ma andata nda gotel wona way an jaaɗa hande sa rewɓe tato mbiya wawa hirsude jewtati to pawɗa ɗum wadde kala jogui rewɓe ɗiɗo jawɗi ɗiɗi rewɓe tato tati rewɓe nayo jawɗi nayyi subhanallah e an jawdi ma woni 5 nan ko rewɓe layyonde ana layyaki tawde
ala Thierno yola ala Thierno artuga jogiiɗo rewɓe nayo a sonna lembel conna jeewo conna tateɓe conna nayeɓe wona jawdi nayyi anan hoorema kadi gorko conna hoorema jawdi wona jawdi joyi an wiyata wawi an refi rewɓe nayo an wiyata wawi caɗɗo nani ɗum joni Thierno mi namdoma mais sa werama cooɗa jawdi wotiri nawra hen rewɓe nayoɓe ɗum noon kam ala notomi tan ni wawi wonde sa ala eyyi sa ala aɗa wawi soode jawdi wotiri mbiyami mi nawri yimɓe foof kala mo ala fof mi nawri wonma hew nawraɓe nda nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam jawɗiɗo hirtanno kanko e gurdam makko jawɗiɗo hirtanno goto ko layya makko goto o fiɓi anniye kala julde taski jonɗo kala mo ala layya mi nawrima wadde Thierno min taske oɗo mi yaare jawdi seydina Mouhammad sallallahu dota ko mbatta nawde hoorema kala woppu nawre natori e jawdi nelaɗo Mouhammad sallallahu alayhi wa sallam tan kala mo wawa yo natoro e jawdi nelaɗo Mouhammad sallallahu alayhi wa sallam gasi an woni yobbale am an ko jofeur ko yobbale am kalid an yiɗi yobbale am jawdi nelaɗo ɓuuri barkinde jawdi nelaɗo ɓuuri barkinde way sa nelaɗo ko wiide sa ala kalid mi jaɓani daña waɗa condane mbiya mi ala kalid ɓorɗa ɗi jadniruji mbiya ala dokkal ɗo Thierno Oumar Ba Thierno cukalel Thierno Touba veruji maɗe ha sikka mi andano ko jarat mbawɗo ƴettu 300 000 waɗe vert wawa wadde e ɗum ɗo Demba Gueye rewi ɗo gorko mo siwre coɗɗo ɗi veruji o wawa sodde ñewtaki wadde noon ɗon Thierno taske ki waɗani ko poɗɗen hen haalde ko woni heewi kono Thierno sa ƴewtunima kadi julla taske wuyɓe ɓe wawi no cato waalo en ɓe mbaɗen hen profite o a yiyat babiraɗo mo ganduɗa ko jogui jawdi mum ha wiye janggo woni julde jawdi diwne mir e walla jaaha jomnoyɗa kalis ma mbiya somi yeyi mi totta Hawwa sooda robbuyel Houley sooda ɗum Coumba sooda ɗum tan mbaɗon caat poste ma garta aɗa wonde ɓerde musore anecdote goto kalnanmami kaali ko histoire réel min tawa daral Sotiba goto babiraɗo ari dari wallay kaali hoornen rawni tal haalde e jawdi ha 70 000 ɗen balɗe jawdi no wiyatno o jaɓi o wi omo yaltina kalis kaali o nanni poose jalla tan e ko ni way o nanno poosan o nanno jungo e poosan jungo ɓenni est ce que a waɗa on noon anani pa o dicci koyɗe ko ni tan o way ni jungo ƴewti ɓenni o haalande o dicci koyɗe o yinni Allah o wi allahu akbar a mbiɗo holɗo oyi kalis o nawama a mbimo joni noon oyi mi hotta goppe kam ɗo wallahi lazim o wawa hotte o wi o wawa hodde kalis omo woya elle cukalel ayi monomo yekkiti jawdi rokkimo woni Mamadou Gambia ndesan eɗen calmino yekkiti jawdi rokkimo wimo ƴettu joni ñanenomo duwoni Mamadou Duwaw Mamadou armi hano ay on ɗon Duwaw rewiɗum ha hande ñane hen ɗeɗo balɗe o jooli biito yeyno o mayani haydara heɓani ɗum Mamadou bale Duwaw jawdi paawo Duwaw jawdi paawo saaha o natate caɗele automatiquement o yalta hen wiya ɗum an Duwaw jignama arata ko paawo Duwaw paawo arata hande ayi manam tasi yakar kaali ɗum ko tasi yakar joni an miijo an ƴettuɗo kalis o jaaha joɗɗa ñama kalis o cikkama wonde conscience tranquille anda neɗɗo no waɗi anda ɓesmu makko anda haydara ceerno tasi yakar dawa tan gujja walla hande nodda neɗɗo goto gonɗo caggal leydi kalɗon o wima inchallah julɗe ne ma wot ko neldumani joɗɗoroɗa ɗum ceerno imagine toi kaali sa wawa kadi wiya wawa tan kaali ay min ɗum tawi mettumi ƴiiƴam est ce que aɗa andi ɗum min mettu ƴiiƴam ndax min kala ko kalmi waɗa ɗum min noon mbami min ɗum woni philosophe am min kala ko mbimi ɗum waɗa ɗum mi waɗa ɗum kala komi watta mi watta kala min mi yiiɗa ko welma mi haala ko gandanɗa mi watta mbaɗo hen hakkille mum a faami te surtout ay min noon mbami ɗum tawi funtude kam no weeɓi ay min hande kalis awi kam ceeruma jamma mbaɗana roccoɗen attaque a soodani attaque a tafi yakara tawɗa waɗi hen hakkille taw waɗi hen hakkillam automatiquement ndam min so wima kaali mbaɗa roccoɗe attaque mi arata sooden attaque hay sinno 4 heures du matin mi aɗa fugguma kaali arcoɗen attaque neɗɗo kala ko gandanɗa wawa woto haal a forçaka kaaliɗo woto yewtere wel ha kaala ko ka fota haali ay waɓe noon wona kamɓe bonna dewle maɓɓe walla somi joguima rewɓe boom kamɓe mbadda rewɓe maɓɓe saaha daña rewɓe ɗiɗo kaalid jaaha suudu jeew yewtere wel ha kaala ka fota haali a haali ko walla jamma wela kala ha kala ka fota ka wawa kaali neɗɗo kala ka wawa hoto haal gasa haali hay sa joguima anni a waɗani nanguirteɗa ka peno ceerno kadi udden ɗon tan rapidement est ce que kadi wona enen manam
no gurdirten enen Sénégal ɗum tahi gurnam ɗam muusi so yiyat Thierno Mody ni liggo ne daña lewru 200 000 exemple an joom suudu ma ko hen yewti sukaɓe ma ko hen yewti kono yumma kadi ko hen yewti bamma koye salaire ma yewti mawna debbo ko hen yewti baade ko hen yewti sehilaɓe kadi ko hen yewti par rapport e tubakoɓe ko hooram tan kala ko ɓurti a waɗat e banque pour sukaɓe ma kono hande sa ƴeewi gonɗo caggal leydi o hande hay sina heeɓa lewru 1000 euros walla 2000 euros so lewru ma so yooɓi to woni ɗo ga omo yoɓano ga joom suudu makko exemple appartement o neldo yummakko o nelda miñi ko haabi o nelda mawni ko hammadi mana est ce que wona on nelda kadi tampini yimɓeɓe min kam kalami ko wonɓe caggal leydi kam koɓe maayi eyyi kalib saha mi yahat Fouta ɓernam nde fata manam a yiyat galle goto sagataɓe sappo no leli toon no jakore neɗɗo goto taw jarana e nokku taw jahana e nokku eyyi ɗum ɓuuri kam musde kala ko kalɗa mbima garan o nodden garan o wallahi lazim ko kalami ko réel nda kam jooɗi ɗo poy warga e sukar tawi warga e sukar mabɓe ndawani hirdani miijaki hay dara kalib paɗe koye garaɓe paɗat wutte koye gara kalson moɓe cakki koye gara joni ba pawa hen kadi watto simari yamba e bulfaale wi go yumma jooɗo wona mo sellani on kam hay sa ala wat feere cafra on ko yumma joom suudu ma ka biyaɗo jogo joom suudu ma an jogotoɗum hay goto jogotta ko ma way kalid baaɗe miñe nangam kala poɗɗo hen firtude wallumbo kalid min mi yiiɗa neɗɗo aɗa sayna kam aɗan ko woni saynude hande pota kam wallude yontere fof nolda kam uññaji ɗiɗi aɗa sayna kam kala wallam lawol gotol somi bonni ganduɗa o mi meeɗi ɗum wallu wontamo wallude ok ko ɗum woni ballal ay wonɓe caggal leydi min mboɗo yurmoɓe kaali fireji mabɓe no kewi kewi way kamɓe kadi yoɓe jogo haqqille ɓe goppa sukaɓe ɓe caynatɓe kala mo poɗɗa hen wallude yekkiti tom tiiɗo totta ɗum mbiyama noon mi parema joni ƴeew ko naada e jeune uji ko question mo jinnomi adduɗo ɓe nannorat ɗum hen lawol gotol woni saliɓe janggude métier ɓe hande a yiyat jeune gonɗo Fouta mbaɗa no usel kome tan salo janggude métier hanti wona ɗon no huywa tan sa wiyama janggoye métier mbiya ɗum mi wawa ɗum wona ko yam naggam ko mbiyata ben jeune uji ceerno yo wuro sol bitikaji mawɗi fof joni fof jogui ɗum place uji mawɗi fof joni fof wallahi go hay nder garage wuro soji garage uji jakartaji garage uji motoji fof ko joni fof goni toon kaali ko ɓe ñangat métier ha para ɓe gara wuro soji walla ɓe gara Fouta heɗomi de ɓe uddita toon garage mabɓe eɓe daña e kalisaji moon rewɓe ɓuurɓe yodde wuro soji ɓe ndesa rewɓe ɓuurɓe yodde diwan Fouta ɓe ndesa eɗon mbiya o boy ko ñakki feere ko jolfo resa ɗum ko jolfo nangi jaabi liggal wallahi ko Allah e haali ko jolfo jaabi liggal walla wiye o boy kay boy rewiri go waade tan kalis wo feere mene a kalis walla mbiya a liggota pour tappalap kalis a liggota ko pour tappalap a liggata ko mburu fari kalis a yeyata fermé yabal kalis a watta siras jiɗa dañde kalis a liggota ko ICG otombali a liggota ko ICG te kalis liggotoɓe ICG machallah koɓe joguiɓe kalis te kala jippiɗo hen so ñantima debbo rewa caggal mum rewɓe yodɓe ɓe gonni wallahi eɓe jogui kalis wallahi an kalis hande madina jaaƴ sa wel noon piya toon fourma tappalappa an kalis hayana janggani métier noon an joni hono métier joguiɗa kalis ñande question goɗɗo quoi par ce que ɗo non min en kalani haala kaalen ko haala jeune uji foof ha hande en kaala non ay ceerno amno ko mbatta ko mbaɗa poɗɗa woppude aɗa nan kaali yewade fota wonde hakkude men mbaɗa kaali duwama koko arima ha feeñi manam mbaɗa kaali somi duwanokoma an kaali ko soma nda ala métier min duwanima Allah arema caɗɗo 5 minutes hedde émission min mi jaɓata anani miijo hande tappala se kaaliɗo ɗum ko ɓurɗum yedde nder Madina Gounass Madina Diagne tappalappa kaaliɗo bienvenue c'est kaaliɗo tappalappa bienvenue c'est kaaliɗo tappalappa kaaliɗo hande min ñima kaɓadi noir fimaɗo fiyo mburuji tappalappa kaaliɗo kaɗen gonga ɗum koko yooɗi te ko fierté wallahi te ko entreprise kam jiɗɗo darɗen hen kaaliɗo bienvenue c'est tappalappa kaaliɗo ma yi neɗɗo ummo Wourossogui aɗa ha tappalappa kaaliɗo so tappalappa te ma taw jeune mo kersuno ɗum wonde ma wi tawde kaaliɗo jaltowo telo watti yeyde tappalappa min watta yeyde tappalappa kaaliɗo métier ala hirsude kaaliɗo ligguey ala hirsude kaaliɗo aɗan ko jeeri hirsude min de min ceerno Mody ko kersanmi wuuɓ sacce wuuɓ sacce nangue
pied min dum kam mara herto yo ko binduno me question ngaji hay feccande en kalan taw de heddi ko 5 minutes joni Thierno ngayniran tan e sehilma président Macky Sall de balde kam affaire mako welani seydi sam kalden gonga de balde affaire mako jippi noppi di ko ciukki vraiment ko no wiyete conseil casserole non wiyete nan fiye suba kay kikiri jammay ñalom de balde kam Ousmane Sonko nangi buzzo normal Thierno rapidement tan buzz jam kala ko woni buzz fi de casserole à partir de 20h kay kelen ngoldo la honga ni yimenu fa njalti kon won hongo be de Thierno yimenu foti hay so hewani kono won way jawto heewi kala yimbe puddi finde te kala ay min Sénégal naabe kaldal particulièrement bibbe fulbe ay kala hombode barme e won kippode barme de didi nanga ara honga no irta rabuji Thierno bidle ko laabi kalantuma bado mojani bado crise jodo sere mo kada hongo pot tan yana oyi pasay sugale no hongo pot mo wir woppu mbatta woppu kala dum irta rabuji mojani ko itnani Ousmane Sonko anani affaire sacrifice ji bolle puitan min ko kala mi ko mo hulano te kala ar kalden gon kala mi an ndafeda wala min mi rafet mi lolo suuda ndarda dama galla da hongo hombo allorani kam ten hombode birwe on juuti ni fori sahan ya taximan hako hombo wirto damal hôpital wara kala len kala Allah ko bidla dara wala dira way don kam mi jabi ka jabana da wade hoto wadum hay got Ousmane Sonko so wonde ñire musore konguda hombo o yalto haalbe ma kala yo mat politique civiliside joni kam politique Sénégal koko salti man kapte hen Thierno sabu Allah nangalom don politique men kam no politique salo njimi Sénégal mi Thierno nangalom don tan woni hombo an hongan horema Thierno en calminota rapidement Thierno Chérif Moukhtar Ba toon to Madina Gounass en calmini mo no fewi Doro Congan en calminimo Demba Gaye gorko mo siwre en calminimo kono Togarab Kalidou Thiam toon to États-Unis en calminimo Fati Philadelphie en calminimo Bébé Aïssa Philadelphie en calminimo Nen Leldo Sy toon to France en calminimo no fewi Eva Ndiaye en calminimo Ibrahima Barka Ba en calminimo kono Thierno mi salmini Mama Yuma Aïcha Ba yaay maa ngi lay nuyu di la sant di la gërëm sama yaaji kenn du yow Mama Yuma Aïcha Ba kono Thierno mi salmina Seydou Wouwa Sow nouveau député diaspora député diaspora Seydou Wouwa Sow Thierno tay won mu calminta hen almudam kardo duwaw on min duwani dum kadi Seydou Wouwa Sow ma aduna fof andu min duwani dum ko almudam non o yalta dalla go nedo moƴƴa min loto dum wadde yo nafata mo ko gagnade min lotanmo anani en calmini Thierno men Serif Matar kale en calmini Serif Matar wallahi ndeysan nan neddo mo gandanda gandal Thierno Mody kankan koy berne wod go wallahi ndeysan Serif Matar kala ko wadono supprimer hay maro so wadono supprimer e Sénégal yo gandal heddo kanko yo gandal heddo wallahi ndeysan ko neddo mojo dimo wallahi ndeysan gilo nangi o wopani go est-ce que sifaraag mané Serif nangi men boy ndeysan wewante won nangunobe ngoppi boy gilo nangi men o wopani gila radio fulbe Serif nangi men ha hande wopani go wallahi ndeysan sahano nenno haala hunde sike nan kun ay min kali ko ndimagu kaldan wallahi ndeysan Doro Congan masha en calmini dum nen leldo si en calmini nen leldo si mam boy men o yaw fu wido mam non wala wi yewni mo mam an ko e tiani widi wala ani cumo mine cumo wallahi ndeysan wa edande rek o newi rewi hamburgeruji ha newi e dum do nem ndeysan newi wati ko wi termo wi mam ni mam mine cuma e matele na en calmini kam fof kala daro gandal Thierno Mody mi wawa do jodan min mbaɗa waɗa cité inde way kala daro gandal Thierno Mody salminam weltanam ha woni ko eɓe jarro kadi eɓe yaafo e julde taske kala komin kaali ko taati min tinani oɗon gacci hage e julde taske oɗon jarlo oɗon jaafo neɗɗo foof yowat ko wawi kala mo waɗani ko wawi so taski yewti ma lelo suudu ma aɗa woya mimsita non non le message éclairant Thierno Mody Aidara taɗum nelaɗa en beltinimi kadi caardo waalo e combaan kamɓe gonno e caméra ji kono Thierno kala ko mbaɗɗen émission mi rokki ɗum kawam Harouna Gala Dialaɗo Ba boy combaan kam mbaɗa kecci moƴƴani hot caméra joɗani wawa darade Harouna Gala Dialaɗo Ba ko anji oɗo émission hande kawa mi salminimo no fewi aɗumen ko ɗo e Pindi TV très prochainement oɗon jallo oɗon jaafo à bientôt inchallah